itana bamba halami dayma kellel jinmi dey kellel tamba tugunne njay halami dayma mi yani honoma halami day jalla modani yawi baso danorako ala kame wor bengena no etade gelode ala kelle demba tugunde hono madala Njol towalo ko kellel demba tugunde kañum e bandu men min mbi Seydi Ndiayema a noon Mohamadou Madany kan gandu wala hande laamu sabu jibinande ma ala hande laamu sabu neddagu ma ala hande laamu sabu ngogantagu ma ari e wuro ma tillere wima bisimilla ma kan darel ɓe mbi bisimilla ma kan kolyaɓe fof mbi bisimilla maɗa heddi ko amatal kotan Dawuda Sawa Dawuda Bunan on woni seede kellel demba tugunde a weltanama kadi a bismama a worani noon a worani so tawi a yiiɗi hunde e Sénégal walla a yiiɗi hunde e Fouta so tawi a arde kellel demba tugunde a juumani wona kellel tan ko Nguidilone garduɗa nde goɗɗa gila hanki hade hande arde nde gonduɗa koye Nguidilone dimaɗi jeeɗiɗi jirtino e Fouta e wuuro tan ko ɗo so tawi noon tanum jobbo ilo moodi Issa Feyna Boubacar Sawrek Boubacar Dedeɓe Rindiaw dañi haaju ari Nguidilone ari ko hestirinde an garɗa ko tubakoɓe ko wadde ressourcé an garɗa ko ƴogde doole jawdi ko remtoto ko wona huldiredu ala ko ƴewde doole kellel noon wona sara e wuuro he kellel wona sara e diwan he kellel de darino haɓede sinno yinno ko intérêt personnel tawanno joom doole ɓe nayi woni hol joom doole ko pouvoir caɗele amen gonɗe ɗo ɗe kono caɗele ndema première chose ko hami e mami min tampi ɗum hami e mami min tampi min jiɗi ko kala neɗɗo kene haalana min tabitana min ɗum sellinana min ɗum oɗo suka debbo noon mo tawɗa ɗo o tawi min koye bojji ɗi ganduɗa ɗi ngala happu o dari noon o wi mawo jeem yoltande min ɗiɗon bojji noon emin jogui ɗo ma on groupe aji 12 walla mbiya 10 ko gese ɓole ko foti no Nguidilone so jooɗima hitande no worno wiyete ko gese ɗiɗi ndemi hen ɗum wona gonga ceerno ba no wini rek min ɓoyi funtede hay min jiiɗi liggade min ngala nomin liggori ko joom meccen gondo joom diplôme aji en ko yiɓɓe liggade gondo en donc no liggori minen jeunesse commune de Nguidilone hay min jiiɗi liggade min jiiɗi ballami nomin liggori arde ɗo hokkude yimɓe ujuñaji 10 temedere ujunere so gasi min deftere kadi dokkami so gasi kadi min gartema ɗum welani min jiiɗi ko dañde to min nangti minen min dañat ɗon koya meɗen ko ɗum min jiiɗi bisimilla e wuuro he e caɗele fuutankoɓe kam haalata ko gasɗa jeunesse o liggaki mboɗo ha dow inde jeunesse Ali Wuuri dennagal jeunesse Ali Wuuri caɗele danemankoɓe ɗe wayno leydi jeunesse o liggaki ndema ala liggey kodɗo ala emin ñaago Madany noon nde wallata sukaɓe no liggori surtout la jeunesse ala hen liggiɗo o walla en kadi e ndema ko garmawɓe babiraɗo haali ko ndema ka yahani commune o no wonno ko reemi hen ko seeɗa emin jiɗi noon ndew tinto o yeeƴo commune o kellele Mohamadou Madany salminama min calmini ko takki Nguidilone ko taari ɗum foof ewa gila dondu tan ha somana e gonga probléme aji kalama ko gonga
probléme aji ndema jeunesse o kadi wona ndema rek woni probléme aji mumen gannon ne waɗi yaade diplômé nan ɗo henen donki dañde hayto liggi a janggat ha daña baccalauréat ma walla daña licence uji ma e fof kaɗa jooɗi aɗa jooɗde diplôme aji maɗa bocciɗi min goyarɗo ɗi yimɓe ɓe mbayri ganduɗa hoore ma ñamde walla harde ko guilay Ablaye Wadda guilay Ablaye Wadda machine aji mbayri arde ɗo guese ɗe mbayri remen ha ɗo gonɗen ɗo ala ko yiya ala ko waɗa so wona funti sukaɓe noon fuutankoɓe mbiyama koɓe guertoɗe soɓe saranama ɓe jahat ko gonga neɗɗo kay so saranama goho saranama ɗiɗi ene foti andude ko sarana ko woni caɗele jeunesse wondi o caɗele ndema gondaka ko haala ɗo ko de ko ɗum woni ɗo ɗum woni dondu remoɓe nan ɗo kono machine aji ngala hikka guese kewɗe ndemaka won jogiiɓe ɗo kadi diplôme aji won jogiiɓe ɗo bakuji enen jiɗi liggade kono enen donki to dañi liggey kadi miskino o wi haaɗi koye wonde handicapé o wi handicapé ji dondu kam o wi ngala gueɗal e nder leydi Sénégal o wi jeunesse dondu ngala gueɗal e Sénégal minen noon addi min ɗo ko Kellel Ndiaye sayi kadi min gari ɗo ko ɓamtanade diwan o cekka hande kala ko woni ɗo ko fof ko diwɓe diw noon yiɗi tan ko gorko bawɗo safnude ɗum taw ko bawɗo jogade ɗum hewɓe ndewi ɗo punti min ala fof ko kalnani min komin nana kono ala fof ko mbaɗi hen fuutanke noon jogui tan ko gueɗe tati woni ɗo e Fouta woni ɗo ko awo woni ɗo ko ndema woni ɗo ko gaynaka ɗum tan min jiiɗi wallede goɗɗum ala so tawi oɗon mbawi wallude min ɗum amin ndewe moon ha ɓeeɓa son mbawa min ƴeewa bawɗo min ndewa e mum kadi ha ɓeeɓa minen ko jiɗɗo Fouta tan min jiiɗi hamemami min jalti hen ko woni jumko ɗum woni caraga région Matam fof no heydi ɗo ɗo gonɗen ha me wari kam campagne suwa wonko heƴata mi haala makko selli sa woppi kelta min goppimo o wi so to min jalte gaska adino yaltude fof ko nun jogui inde keddiɗe fof ko ɗi gari kala bawɗo haalde haalata tan ko Fouta ne tampi ko ɗum mbawaten haalde Fouta noon tampere muɗum nde eɗen jiiɗi ñawdanede ɗum Fouta fof no fotiri noon tampi gati wuddurnaɓe ko hectare uji ko guese sappo e ɗiɗi ɓe joguino e nder ɗeɗo kiitale ko guese tati ndemata ɗon guese keddiɗe fof ene guelmina ne jooɗi machine ngaji boni hay machine goto huɓɓata e maayo he ɗum noon enen gandi e nder no way serde e gasoil ken miskineɓe Allah so ɗum ɓenni guese ɗe ɓenni ken miskineɓe Allah jangginan ɓiye kaɗa hoorema hirande kaɗa hoorema bottari ko dañƴa fof aɗa waɗa ɓiye o yo janggu beele o daña place wooda ko woni so ɓiye o janggi haw heeɓi bag o watte ko nder wakande o wi gila hanki ha hande ko ɗo ɓe goni o wi bojji goyeteɗi e commune heeɗi o wi ko ɗin bojji goyete e région de Matam foof o wi jawdi amen kadi maayi probléme ndema hay rakkal garowo gawa ko mbaɗaɗo kaaje beelen tedda rakkal o wona moƴƴo o wi kadi ko wiya ɗo e probléme handicapé en ko o wi kanko e hoore makko emo jogui bandiraɗo gorko handicapé ko baɗɗo paralysé ko hen jeeya kono ko zéro o wi kono kala nde bandiraɗo gorko o dañi ko ñaami ma yalana Mauritanie so wona ɗum heɓata ko ñaami ko adi foof mi salmini on bandiraɓe Foutankoɓe mi wiyani bandiraɓe Nguidilone tan mbimi ko Fouta foof mi salmini on Dagana ha Dembankani mi salmini mon inde mon e jettoɗe mon hande noon ko ñalawma kadi e nder ñalawmaji ko foti no président Mohamadou Madany kan biɗo ne darano yoltude hujjaji Foutankoɓe ene darano yoltude Sénégal yabbude koyɗe mum naata Nguidilone ɗum ko ñalawma e nder ñalawmaji ko adi fof eɗen mbiya Mohamadou Madany kan bisimilla makko e wuuro makko
bisimilla makko e galle makko bisimilla makko e nder commune makko bisimilla makko e nder région makko bisimilla makko e nder département makko enen makko poti e nder région de Matam on noon so darima wiide ne walla fuurankoɓe waɗi ko foti wadde waɗi ko fodde mum ko yettude Allah noon e yettude mo sabu ko waɗanimi ɗo ko teddugal manggal temedere neɗɗo ne wiyanno kam min ganda Madany yomin jiimo hay so déplacé noma koye nder campagne he o déplacé walla mbiyen e parrainage uji he o déplacé yaade e guure walla e région ngaji première fois makko ko commune makko mo Siwol ko nden o yeehi e nder Fouta he ɗimmiti ɗum ko hande Nguidilone donc ko ittande Nguidilone naaɓe gueɗal ko ittande mi min Kellel Ndiaye o gueɗal mboɗo yettira ɗum Allah mboɗo yettamo o arani ɗo noon enen funtude en je le dis haut et fort par ce que heewi ɗo yimɓeɓe gaare men ndendini en kalani en ko rewata caggal noppi mumen ɓenna ko wona goho wona ɗiɗi wona tati eɗen mbawi wiide guila 1960 faade ñalawma hande o koye funti tan koɗɗen enen fuutankoɓe en ndendi noon en mbi funti o yoni funti o yo gas donc son jiimi rangima caggal neɗɗo goɗɗo politicien leader ko puɗɗimi politique faade ñalawma hande o ko hakkundam tan e président mi ala leader mo ndewmi caggal mum ko président Madany kan goto jammi rewde caggal mum mboɗo waɗano ɗum campagne walla mboɗo waɗana ɗum porte à porte holko saabi ɗum noon ko yiide yiyande makko nde nande haala makko e programme makko andude ko Fouta ene jeeya e programme makko ɗum tagi ndewme makko ko mbiyannomi ko tan gonnomi ko yiilade ko joni Allah hawridimin e mo ganduɗa mboɗo wawi jaggodirde e mum mi walla ɗum e ittude walla ustude caɗele Foutankoɓe Mohamadou Madany kon noon ko hollimi ko e ko nannimi ko hollimi ko hono ko kalɗon ɗo nani ko neɗɗo so mahi étage yataw ne wawi ñamde so midi yoni wotto subaka hasito so hirande yonti o hirto ɓiɓɓe makko tawane jangga soɓe ñawi tawa ɓe cafro so tawi ɓe janggi haɓe keeɓi diplôme aji tawa ɓe mbawa liggade ko ɗum woni ko woni programme Mohamadou Madany Kane mboɗo sikki enenne ko ɗum woni bojji men mi aranno ɗo mi daro mi wi on Mohamadou Madany Kane ko ni wayi Mohamadou Madany Kane ko ni wayi ko ni wayi ko ni yiɗi wadde ɗum yiɗi wadde ɗum ko jonga jongi wonno ko intermédiaire wonno hande noon ɓe mbineletake asaman ko ɓuuri cuurki ko Mohamadou Madany Kane waddi e mon en face à face yidde namdade mon caɗele mon ko wawi hen ñawnande on ko ñawdan on ko wawi hen ñaganade on ko ñagano on ko wawi waɗirde junggo makko ko waɗirde junggo makko donc ko hakkude mon e makko face à face mi wasa junnade par ce que lawol mabɓe ne juuti mi salmini ononon foof mi weltanima on Allah jarama on jarama yo Allah yo moƴƴere